jomen di perewbe so jande ana woni debbo e gorko ana kadi jangude e jande ana beyda andal ana beyda kebal ana beyda ɓurale ɓamtare so noon ni fi worri yimɓe funakani jangude fa abama moɗum woni lunde debbo e sudu baba so debbo woɗi galle woɗan gendi woɗan leydi fu woɗan e debbo woni nuygal galle e leydi en puɗɗorima inde Allahu labɗo o en puɗɗorima inde Allahu lamɗo o en puɗɗorima inde Allahu lamɗo o en puɗɗorima inde Allahu labɗo o joom yurmede huftidinde ga aduna ga e joom yurmede hertinde to lahara en puɗɗorima inde Allahu ko kanko woni tagɗo asamanuji ɗi e leyɗele ɗe o soppi weeyo ngo ala ɗo ɗi jooɗi e ɗo ɗi kaɓɓi hiisade mawnugol majji weeɓani ɗi pongtaki ɗi teɓɓitaki ɗi mbiyaka ɗi pewani leydi ndondidi diƴƴe ɗe cayani e asaman lesɗuɗo o sari hen koode ɓurɗe leydi ndi mawnude eɗe mbango en juuli e dow ɓurnaɗo tagore foof on woni Muhammadun Rasulillahi yo yurmede Allah e jaam Allah e kisal mum won e makko kanko e koreji makko e rewindiɓe pele makko ha ñande ñalawma jobdi en jetti jinnaɓe men ɗiɗo ɓe ganduɗa sababu godal men o aduna ko kamɓe ɗum noon en jettiɓe en calminiɓe en duwanima mayɓe ɓe yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗumen en duwanima wurɓe ɓe kadi yo Allahu jomiraɗo joom baɗo junnu balɗe moƴƴina battande en jetti seremɓe men jangguinɓe en diina l'islam gandini en no Allah rewrete ndentin en no seyɗane ɗoftirte ɓen nene en jettiɓe yo Allah yoɓɓe jowdi ɓurdi moƴƴude e nder jobdele woni jannatul firdawsi en jetti kadi anduɓe meɗen daraniɓe leñol meɗen guila hanki ha hande ngam yo ɗemgal men toow ngam yo aadaji men e pinal men toow e riwtude aadaji men bonɗi e ɓamtude dendagal kala ko ene ɓamta en ɗum woni gendiyankoɓe men guila e seremɓe to banggal Qur'an ha seremɓe men to banggal français ha e seremɓe to banggal jangde pular ɓe foof en calminiɓe en jetti dendagal gollidiɓe men radio tabital ha tengti e hooreɓe meɗen ɗum woni Ousmane Dikko o woni kalfinaɗo guinol radio ngo en calminiɗo kadi kalfinaɗo juɓɓude radio ngo ɗum woni directeur de programme o woni mo ganduɗon ko Ali Baba Sankare en kalfini kadi en calmini kadi jaafoɗon kalfinaɗo ɗum ɗon machine ngaji ɗi walla mbiyen halfinaɓe machine ngaji ɗi on ko juggal Samba Dikko e kanume e bandiraɗo debbo Binta Tamboura en calmini dendagal golloɓe e radio tabital debbo e gorko goto foof inde muɗum e yettode muɗum en calmini ɗo kadi Fatoumata Diara on ne kadi ko bani men debbo hande omo ɗo e radio go en calmini ɗo kadi jinnaɗo meɗen Siré Dia e Makka Ba en calmini dendagal gollotoɓe e radio tabital debbo e gorko goto foof inde muɗum e yettode muɗum en garti e yewtere men wiyetede andu sa andi andin kala ñande nasade oɗo waktu so yettima woni waktu 16 ɓiijo ha yaɓanma waktu 17 ɗiijo tawa waɗantaw ɗum en ko ɓinguel moɗon bandiragel mon gorel taniragel woɓɓe kadi mo ganduɗa ko daraniɗo ngam yo pular jangge ngam yo ɗemɗe gendije jangge ɗum noon on Samba Sall en ko gorko mo ganduɗa jeeyaɗo to leydi Nioro wuro wiyetego Jawweliragaɓe en calmini dendagal kala ɓiɓɓe Jawwelinaɓe ɗoɓe mbawi tawede e dunde Baba Adama nde en duwani mabɓe kadi en ñaagui mabɓe duwaw en mbide ko ɓesgu Jawwelinaɓe jooɗi ɗo tigui ne yewta pulagu ɗum noon en calmini ɗo dendagal kala bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital
ɗum noon bandiraɓe en garti e yewtere men andu sa andi andin oɗo dumunna foof tugniɗen ko deftere men wiyetede Jigue Mamam Nayejo ko deftere nde ganduɗa deftere daarore tindore jewte aduna deftere nde ganduɗa waajotode jertinore siftinore en ɗum noon eɗen mbiya hande gartuten ko e damal biyetegal Danga Nayejo so Allahu jaaɓi ma en gartu joni inchallahu e yewtere men wiyetede andu sa andi andin joni noon bandiraɓe heeɗiyankoɓe radio tabital haade men artude e windande men nde noon eɗen mbiya honorable yo hokku en gaacol ha mbawen artude tigui rigui bisimilla maɗa juggal tigui annabaɓe komduɓe labaɓe joom kattane hiltunage safire moƴƴe battane teddunal safire daro yurmede jippo moƴƴe jikko jamiraɗo walla yiɗo hooli tagade annore jomiraɗo malaɗo nelaɗo julɓe koye ma mooli ɓurɗo windere laaɓa bowale nder kala bangal koynidi lilla yoliɓe ƴeŋtine julɓe ñemtine yoɗo gollal maya gandal mankaɗo lilla din l'islam woni haajuma kerim gembuma min dewre himmi ñembuma ko ɗum woni waajuma malla yiɗi settine selli rasulu feñi fiyantini felli aduna footini leñol mum fottini hande footini joom finde joom inde joom fimde joom aaji janggo faabo fattude kala ko taga e baaji duwo Allah jaabo leydi welto inna Allah joom muñal kewɗo pinal wala ummide Allah taga mbaadi neɗɗo yimɓe ne jinganama jehine wi wona nemɗo kewɗo daraj joom saaha joom siddik joom saaha kewɗo baraj ɓurani mumdude teyɗo ɓurɗo nundude fewɗo la ilaha illallah muhammad rasulullah ya kabiru ya amiru golle moƴƴe min jaaɓi itti jaddugo annabi fayata ko ɗoftiɗo golle nani ko moftiɗo min taga annore ma tine julor leltuɗe saɗa yiɗi hoorema almamin nabi qatul anbiya ne beltude ayel yetim gowma yettim min jettima jiyaɗo e Allah jiyaɗo Allah jeeyaɗo e Allah kirnowen diine Allah giɗo Allah firnowen Allah ko diine tampani gona e niɓere daro sarama lerol lampani eyi a weltanama juggal Samba Dicko ɗum noon en garti e yewtere men andu sa andi andin ɗum ɗo wonno ɗo ko ngol ɗo ko lefol hatanteɓe men murtaninaɓe ɗum noon en calmini dendagal kala ɓiɓɓe murtaninaɓe kamɓe e jingande leñol mabɓe e yidde leñol mabɓe ɗum noon eɗen naata e windande men Danga Wandu hande garaten ko e windande men wiyetede Danga Wandu mama wi Danga Wandu ina jiiɓi ngati noon ina waɗa jaaɓe ina waɗa jaɓɓe waɗa ɓohe waɗa ɓoorto waɗa murtode waɗa kadi kelle e ko nandi e mun mbimomi mama mi famani ngol tindol de o wi kam wutteji yimɓe ko nayi kala dendinɗo hen tati ɓorni ko Danga Wandu mbimi o kala ɓorniɗo ɗiɗon wutteji tati ɓorni ko Danga Wandu mbimi mama no ɗin wutteji ɗe mbayi o wi kam diima jaagu ɗum woni diimagu ɗum woni wonde diimajo
ñeeñaagu e ñamakalaagu. Ndimaagu ko wutte mo jaɓataa fawtireede e ɗiɗo wutteeji. Diimaajo ko inde hinde, ko hinde wiyetee noon so wiyaama hinde tan ko ngannduɗaa jeyaa ko e caltol leñol, jeyaa ko e yoga e leñol, taw ko e nder leñol jeyaa, ɗum woni hinde. Inde hettaa ko e jiimaaɗo, o diimaajo ko inde hinde, ko inde hinde, inde nde hettaa ko e jiimaaɗo, o wi diimaajo firti ko jiimaaɗo, ko kanko ɓornoto wutte dimdaaɗo, ko kanko kadi wiyete ko diimaajo ɗum firti ko dimdaaɗo. Diimaajo o ene fira jiimaaɗo, ko kanko kadi ɓornoto wutte dimdaaɗo. Ko ɗum tagimo kadi wiyeede jiyaaɗo. Jiyaaɗo ko jeyaaɗo ne wiyete ko jiyaaɗo ne hetta ko e jeyaaɗo. Jiyaaɗo hetta ko e jeyaaɗo. Omo jogii inde wonde o wiyete ko maccuɗo. Maccuɗo inde nde hetta ko e majjuɗo. Majjuɗo ne ko majjuɗo hoore mum, birnaaɗo e iwdi mum, keettaaɗo e jeyi mum, toolaaɗo e sembe mum. Haaliyankooɓe ene mbiya maccuɗo ko tooña wiya jiyaaɗo. Ɗum noon en paami ɗum ɗo fof noon ari ko andinde en ko'e men, ganden ɗum ɗo de ko inɗe ɓole tan, wona gollal, wona hunde nde ganduɗa ko ena famɗina neɗɗo, wona hunde nde ganduɗa ko ene ganduɗa ko ene nuska neɗɗo. ɗum noon a faami en paami ɗum ɗo ko inde tan ɓolere. Nana o wiye diimajo, nana o wiye jiyaaɗo, nana kadi o wiye maccuɗo. ɗum ɗo fof de en gandi holko ɗum firti e nder ɗemgal Pulaar, ndeke ko ɗum cowoje tan, ndeke ko ɗum tan ganduɗa ko ɗum juɓɓude rendo tan. ɗum noon eɗen poti tinnade e ko'e men, ndentoɗen ɗeɗo gueɗe, ndentoɗen ɗiɗo haalaji, ndentoɗen ɗum ɗo fof noon ko gueɗe gustoje en, ko gueɗe telɓinoje en, ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe jaadani e ɓamtare. ɗum noon tinnoɗen e ko'e men, teddodiren, sabu ko Allah tigi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko kanko tigi wi e qur'ana, wala qad karrama Allahu bani adama, min de mi teddini bani adama. wadde so tawi o teddini bani adama kanko jomiraɗo tagɗo bani adama o, ndeke bani adama ene foti teddinde bani adama hono mum. ɗum noon gande ɗum ɗo de facciro mum ma aro yeeso so Allahu jaɓi. oyi wutte goɗɗo on ɓornoto ɗum ko ñama kala. eɗen mbiya kadi ñama kala ko inde e nder kinɗe denduɗe. inde nde hetta ko e ñaagotoɗo kala kala. ñama kala firti ko ñaagotoɗo kala kala en. omo wona dimo, omo wona dimajo, ko neɗɗo mo Allah ɓorni wutte njoor keecaagu, ɗacci ɗemgal mum, o woni newnanaɗo kala, o woni newnanaɗo haala, cafoowo e nanɗe heɗiyankoɓe, kaalowo konngudi ɓutti tuɗoji e ɓerɗe buuñeteɓe, tuɗoji e ɓerɗe buuñeteɓe. so on jomum watti kaaɗo neema ka Allah waɗani ɗum ñaagorgal guurdugal, ko on wonata ñama kala. dendagal kinɗe ɗe kala ina mbaawi ɓornade oɗo wutte, ko wayno maabo, ko wayno baylo, ko wayno labbo, ko wayno cubballo, gawlo, sakke. e toroɗo kala ɓorniɗo oɗo wutte woni ñama kala. aɓe ceerti e naalankoɓe kañum en ngoni li'am rendo mum. naalankoɓe woni li'am, ɗum woni ko li'irte rendo mum, kalfina ginol pinal ina pindina rendo mum en. aɓe tawe e goobuji ɓalli kala, eɓe tawe e waɗeɓe
eɓe tawe e ɓaleɓe eɓe tawe e raneɓe soɓe poottima ɗum woni soɓe dartima e ɗum koɓe gollata ko ɗum ne kadi hinde fof ina wawi wonde ɗum ko ɗum karallagal mum keerigal banggue ɗum ɗon kinɗe ɗe o limti dowtoɗe fof ene mbawi wonde naalanke tawa noon hono no Mamadou Samba Diop heewi wirdi o wi naalanke e ñaalanke wona gootum naalanke ko gollirowo gandal e pinal e karallagal e ñeeñal o wi kono ñaalanke wiyata ko toɓɓane kam mi haalata ko weli on mi haalata ko moƴƴi e mon cohlumi tan ko kaalise mon e kelle mon ƴeewe comcam ƴeewe paɗam ko ɗum ɗo woni ñaalanke o so tawi noon ko ñeeñagal nden fedde woni golluɗo ɗum nden fedde woni moƴƴinde ɗum golli ɗum nden fedde golli ɗum ko Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tawde ina jeeya e inɗe makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala keeriɗe wiyetende mo ñeeño sabu ñeeñude mo baɗe sabu kanko jomiraɗo sa daari baɗe makko ɗe golle makko ɗe fof ko golle ñeñƴude sa daari no tagiri oɗo asaman o goobi ɗum sa daari ndiɗo leydi no tagiri ndi o sinkiridi leɗɗe o sinkiridi kuɗoli o sinkiridi ha heewi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko kanko woni ñeñƴuɗo sa daari no tagiri bani adama o yonni ɗum o waɗi e muɗum cinke e ɗeɗo terɗe ɗe ganduɗa a andan tigui kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko kanko woni ñeñƴuɗo wadde mbiyen ñeeño firti ko ñeñɗude ko ñeñde hunde ha yooɗa kala jiiɗo ɗum jaɓa ɗum noon ko wayno wadde jamma kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o sinkiri aduna o jamma e ñalawma o sinkiri aduna o ndungu e ceeɗu o sinkiri aduna o debbo e gorko o sinkiri aduna o jarameje belɗe e ñamalleje belɗe e leɗɗe puɗoje ene piida ene ñaame ene jare e ko nandi e mun wadde kala mo Allah luɓorno e ngal ɗo ñeeñal ina ñeña hunde ko wayno ene ñeña ñeeñal mbiɗen ko ñeñde ene ñeña hunde ko wayno ɗatde ko wayno tasde e mahde e seede e sañde e awde e haalde e ko nandi e muɗum naati nde ɗo fedde nde ganduɗa hoore maɗa koolaɗo kuuɓal mum ko nelaɗo hoore mayre koolaɗo kuuɓal mum ko nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko kanko ɓuri ñeñƴude e dendagal kala ko taga sabu ko kanko udditi kala ko uddoji kanko udditi kala uddoji guddinoɗi ɗum woni fatihi lima ughliqa so tawi noon ko ndimagu cifotoɗen ina jogii wutteji ɗiɗi wutte goto o ko wutte mo yimɓe keftinirta wonde ko addimo wutte ɗiɗaɓo o ko wutte mo gonirta dimoto Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wutte mo yimɓe keftinirtuma o ko hisdeɓe e ɗemgal maɗa hisdeɓe e teppere maɗa hisdeɓe e yitere maɗa ko heddi ko fof aɗa wona ɗum gona dimo aɗa wona hinde wiyetede maccuɓe gona dimo aɗa wona hinde wiyetede maabo gona dimo aɗa wona hinde wiyetede labbo hinde wiyetede baylo hinde wiyetede gawlo hinde wiyetede sakke hinde wiyetede bambaɗo hinde wiyetede toroɗo hinde wiyetede gaynako hinde wiyetede cubballo hinde wiyetede aɗa wawi laatade ɗeɗo kinɗe foof gona dimo saabu ndimagu wona inde ndimagu wona yettode ndimagu wona goobu ndimagu tan ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko wi waɗa ko mbaɗa ko wi woppu ko goppa yimɓeɓe jiiya ɗum e ma ɓe mbatta ciforade ma manide ko dimo no wayi rimɗude a nanata konngol bongol ne yalta e hunko makko manide ne rimɗi a yiyata omo yaha
e laawol bongol maanide ko dimɗuɗo a yiyata omo golla golle bonɗe ndeke en paami woni ndimagu tan ko golle moƴƴe woni ndimagu tan ko haala moƴƴa woni ndimagu tan ko golle moƴƴe en paami hay haala moƴƴa jeeya ko e golle yaadu moƴƴuru yaadu jokkore enɗam e rewde Allah ko e ndimagu jeeya ɗum noon en paami ndeke ndimagu ko golle wona hinde wona yettode wona goofu ɗum noon o wi aɗa wona ɗeɗo kinɗe fof noon gona dimo wutte goɗɗo on ko wutte mo neɗɗo wonirta dimoto Allah on ko wadde jamiroje Allah en kaalino e woppude kaɗoje makko hono no o wiiri ni inna akramakum indallahi atqakum e mon ɓurɗo teddude to Allah tan ko ɓurɗo e mon hulde Allah o ndeke en gandi ndimagu ko wutte kono wona hinde wona yettode wona mbaadi wona goofu ndimagu ko golle ko Allah wiya gollu ko moƴƴi golluɗa ko Allah wiya woppu gollude ko boni goppuɗa ko ɗum tan waɗatuma dimo nde woni ɗum feeña e ma yimɓe ɓe mbiyamani de ko dimo ɗum noon bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital en paami holko woni ndimagu en paami holno dimo siforto en paami holko woni dimo holko woni ndimagu ɗum noon ƴewteɗen koye men hol gonɗo emen dimo holmo wona dimo so tawi ndimagu komo yimɓe kisi e ɗemgal mum ndimagu komo yimɓe kisi e teppere mum ndimagu komo yimɓe kisi e ɗemgal mum ɗum noon ko ɗum woni ndimagu tinnoɗen so eɗen ganduno ko ɗum woni ndimagu golliren so en gandano so en gandi golliren ɗum noon bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital en calminiɗo dendagal kala heɗiyankoɓe meɗen to banggal WhatsApp Modi Diallo en calminimo en calminiɗo Tijane Ndiaye en duwanimamo kadi yo Allah waɗ barke e dewgal ngal yo jawdi e ɓesgu noto yo Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hokkuɓe muñal kanko e rewɓe makko e dendagal enen jogiiɓe suddiɓe men e sukaɓe men hokka en muñal hokka en judde balɗe e battade moƴƴe en calminiɗo almami men ɗum woni al imam Mouhammadou Ibrahima Ndiaye en calminimo ɗo ha Jamweli Sare en calminiɗo kadi Tahiru Diallo ɗo ha Ñoro Tugunnarangaɓe en calminiɗo kadi mo ganduɗa ko Haadi Dia gorko mo Gadiaba Mbomoyaɓe taweteɗo hande to leegal Bako Jikoroni Asey ɗum noon en calmini dendagal daraniɗo leñol ngol en calminiɗo debbo pullo o daraniɗo leñol ngol on woni Ouma Hani an momti gonɗi an en calminiɗo Mamadou Diallo gorko mo Fafa en calminiɗo kadi mo ganduɗa ko Aliou Sall hande taweteɗo ɗo e lamorgo Bamako giwɗo to Ñoro hande o en calmini dendagal kala ɓiɓɓe heɗiyankoɓe ɓiɓɓe fulɓe e kala ɓiɓɓe malinaɓe heɗotoɓe ndeɗo yewtere en calmini goto foof inde muɗum e yettode muɗum juggal Samba Dikko hokku en gacol ha mbawen artude e windande men ɗiɗaɓere bisimilla ma wallahi gorko fuutanke toro woni Umar barmatamboɗo jara Cheikhana Umar gorko fuutanke toro woni Umar barmatamboɗo jara Cheikhana wallahi gorko fuutanke toro woni Umar ajido o dine haraji mena Umar fuuta maldama sabudani Umar barmatamboɗo jara Cheikhana Umar gorko fuutanke toro woni Umar ajido o dine arani mena Umar fuuta maldama sabudani Umar barmatamboɗo jara Cheikhana Umar gorko fuutanke toro woni Umar ɓe worɓe darinoɓe yaadude Umar barakenene feeñi hande ngama Umar barmatamboɗo jara Cheikhana Umar gorko fuutanke toro woni Umar ɓe worɓe darinoɓe yaadude Umar
damboɗo jara cheikhana oumar gorko fuutal keɗorawa eyi joggal Samba Dikko a weltanama no feewi ɗum noon en calmini dendagal kala yiɗɓe Elhadji Cheikh Oumar Al Foutiyou ɓeɗo jeeya ko e hooreɓe leñol men ɓeɗo jeeya e ko timtorɗe leñol men hono no leƴƴi goɗɗi jogori timtorɗe munen ɗum noon leñol foof jogui ko tugnoraɓe mum leñol foof jogui ko yimɓe mum ɓennuɓe farnorteɓe ko yimɓe mum ɓennuɓe wasorteɓe leñol foof ko hen timtoto hoore muɗum ɗum noon en duwanima ɓeɗo Elhadji Cheikh Oumar Al Fouti en Elhadji Mouhammadou Abdoullahi Souwadou en Cheikhou Amadou en Ousmane Damfodio en Mouhammadou Samba Diobe en Tijane Ane en calmini ɓeɗo foof ceerno Tidiane ceerno Amadou Haadi en e ceerno ɓe ganduɗa ko ceerno Haadi en e ceerno Bouye Cheikh Hamahullah ɓeɗo foof de ko tugnorɓe leƴƴi men ɗi ganduɗa yimɓe kala rendo kala ganduɗa jogui ko tugnoraɓe muɗum ɗum noon eɗen calmina ɓe wurɓe ɓe juutde balɗe e malu e yaajede mayɓe ɓene yo Allahu moƴƴu e mabɓe toon bi jahina Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɗum noon eɗen garta e windande men ɗiɗaɓere yo tinno towoɓe tiba pular maman wi nde tiba pular tira heddi towede ko yeeynago waɗa yimɓe dogi arde ɓe gari towde tiba ɓe gari towrude tiba ɗum woni ɓe gari ko ɓamtoɓe leñol ɓe gari ko ɓamtortoɓe leñol o wi kam arɓe ina dadi ñande arɓe ina dadi ñande no iwɓe ñande hen no iwɓe ladde ɓe o wi kam arɓe ina dadi nade no iwɓe ladde ɓe ko ɓen goni muñoɓe heege e ɗomka jaha e ngule jaha e jangol ɗo jiya kala ko haaloɓe mbiye kadi ko hangaɓe ko ɓiɓɓe bonɓe ko ɓen noon goni maccuɓe leñol ngol noɓe jangtorani so tiba pular ina jogori towde ko e juuɗe ɓe ka towata ko wayno Ndiaye Saydou Amadou en e hono mum en wadde yoɓe nangu e bonkon wadde yoɓe nange e bonkon maɓɓe ngati noon kadi ko jogade bonkon kon addantuma yiide moƴƴon kon sabu wona ko firi kala wedde e ñebbe ɗum kam denɗam gorko o ɓuri kam andude wonde piru rufata ñebbe hono Ndiaye Saydou Amadou ɗum woni omo tooña ɗo denɗigo Ndiaye Saydou Amadou kanko woni ceerno Haadi Malick Sy yo aljanna ñaam ƴiye makko omo tooña ɗo gorko mo jiingue nde wonno ko hakkude ciisio e jaayo ɗum noon eɗen mbiya yo Allahu jomiraɗo yurmomo yaafomo kanko Haadi Malick Sy yo Allah junnu balɗe Ndiaye Saydou Amadou kanko e dendagal daraniɓe leñol ngol o wi pular noon wi addata cuɓu ko joowu ɓoy addata cuɓu ko joowu ko hunde joowede addata cuɓu mama wi nguura e ngurdam ko gootum mama wi jaafo ɗon nguura e ngurdam ko gootum kono gootel ina yaha woppa goɗgel ngel o wi nguura e ngurdam ko gootum oy kono gootel ina yaha woppa goɗgel ngel hakkille e gandal ko gootum kono gootel ngel ina yaha woppa goɗgel ngel wonki e fittadu ko gootum kono gootel ngel ina yaha woppa goɗgel ngel ko ni de mama wi so en dokki yeru neɗɗo ina maayda woppa paabi neɗɗo maayde woppa paaɓi kewɗi gawri oy neɗɗo ina maaya woppa paaɓi kewɗi gawri ɗum woni beembe kewɗe gawri e kaalisaji e nder booñuji ɗum woni banque ndeke nguura e ngurdam alda hakkille ko kañum woni jalo
remirgo ngesa gandal kono andu ngesa ina heɓo hayso jalo ina metti e tinnare jomum hono no hakkille wodirta tawa gandal alani nana yimɓe ene mbiya oɗo so jangino oɗo de so jangino ko noonne kadi hittandu ina yaha woppa wonki yeru koyɗol ɗaniɗo koyɗol ko ruhu o woni fittanu ndu yahata ndu yiiloyo ndu woppida wonkiki e terɗe ɗe yeru tindol gumɗo e boofo o wi gorko timmuɗo terɗe mo ŋakkaka so wona koyɗe on woni boofo e gorko timmuɗo terɗe mo ŋakkaka so wona jiiɗe on woni gumɗo meeɗi aɓe jaha kamɓe ɗiɗo boofo o e gumɗo o haa ɓe ngari e tamorowi ina jibini tan haa siiñi ne ɓendi tan haa buuditi ina weltini en ɗi haa ƴeŋiiɗo ina ɗeɓa heɓde ina heɓa boofo o wi he tamoroje ɓenduɗe nani kono mi heɓtata gumɗo o wi haa gorom min kay tawan miɗe heɓta kono mi yiyataɗe o ɓamti kadi kanko o wi wadde armi timmitma tawde ko koyɗe tan ŋakkuma boofo o wi aywa boofo o wi tan boofo o wi aywa tan gumɗo o ñuɗi boofo o ŋaari ngabbi e geenol makko o towi ɗum ɓe ɓoggi tamoroje ɗe ɓe ngoni e ñaamde nde joom tamoroje o tawi ɓe ɗon noon gooto kala e maɓɓe woni e wiide wona minde ko maani ndeke ko ɗum ɗo woni geɗe limtaɗe ɗo gootel timmitinta goɗgel ngel tan ko gootel tan timmitinta geɗgel ngel kono ndeke gootel ina waawi yaade woppa ngela ɗum ɗo noon faandita ɗo ko wata en beddo yimɓe men ɓe janngani ɓe wata en beddo yimɓe men ɓe ngalɗani ɓe kono mama wi ko juuɗe ɗiɗi cooɗodirta nde laaɓa o wi kadi ko kiiɗgel reeni kesel ko jogaade en ɓe tinnaki ɓe ɗum taki en yiide tinniɓe ɓe mamam o noon wi sindo ko jabba kala ko jabba fuɗatno kañum ma tawdeteno ko e wekkoɓe kanŋe ɓe ɗum noon bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital on calminama on beltanama no feewi ɗum ɗo foof de tindinta en ko enen ɓiɓɓe fulɓe tinnoɗen janggen ɗemgal men tinnoɗen kuccanen dindude ɗemgal men e janngude ɗemgal men sabu sa yiiɗo hande miɗen jooɗi miɗen jiimi e ndeɗo deftere wiyetede Jige Mamam Nayejo kayre e hono mayre ko janngude bindi ɗi ko windude bindi ɗi gande koye ɓiɓɓe fulɓe ɗemɗe fof poti arab bamarankore ceɗɗe pulaar koyro borore manigankore kasankore boobore senefore mengare tuwaregire gande ɗeɗo ɗemɗe fof de kanje poti to Allah gande ɗeɗo ɗemɗe fof kala gandal tawetegal e ɗemgal gongal ngal ko ɗum tan tawete e ngal to ɗemgal gande fof ƴogete ko e ɓundu woturu joni noon ko baage ɗe tan certi ɗum noon kala ko winda ga e pular ko hono mun tan winda to e arab ko hono mun tan winda to e français ko hono mun tan winda e anglais joni noon ko baage ɗe tan certi gande ɗe pop ɗemɗe ɗe ƴogata ɗum ko e nokku goto joni noon ɓeɗo ƴogirta ko pular ɓeɗo ƴogirta ko français ɓeɗo ƴogirta ko anglais ɓeɗo ƴogirta ko arab kono gande ɗe fof de koɗe gotum ɗum noon kala mo famani ɗum nangto e ɗemgal wiya ko ɗemgal ɓuuri ɗemgal ala gande ɗe fof koto jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗe gimmori way tan kono so en gasiɗo ɓundu kala garɗo jogui ko bagal mum ko hen ñaɗata
nawa galle mum yaroya hen humtira hen haaju mum ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital 106.9 en poti tinnade e koye men janggen ɗemgal men daranoɗen ɗemgal men ɗemɗe daɗodirta hande o aduna ko jangude ɗemgal mum kala leñol ɓurgol ma jangude ɗemgal mum ngol leñol halfatuma ngol leñol wattatuma maccuɗo ngol leñolu heddoto yeeso ma a heɓtotago ɗum ha darga dadoɗen janggen ɗemgal men ganden hen diina men ganden hen aadaji men ganden hen gande karalleje hande gila to yaade dow kammuji ha e lewru e koode ganden hen no mobilaji pewnirte eno motoji pewnirte eno téléphone ngaji pewnirte bitten mbiɗen caaken caren defte pular ɗum noon eɗen gandi hande ala foof ko windaka e ngal ɗo ɗemgal pular so tawi koto banggal diina jiɗɗa andu alqur'anil karimi deftere teddude nde timmude windama e pular gila e bindaɗe to Sénégal ha e bindaɗe to Nigéria ɗeero foof hande ne goodi ɗum noon tinnoɗen ha yettanadema defte meɗen shariyankoje gila e Bukhariyu en e Muslim en ha yettanadema ar-risala en al asmawiyu en al akhdariyu en e arba'in hadisa en ha yettanoma ganduɗa e defte diiniyankoje ɗimi wawa limtude eɗe mbayno leydi foof anduɓe men bindi ɓe bitti ɓe lelni heddi tan ko daroɗen janggen ɗemgal men ɗum noon tinnoɗen e koye men ganden kadi defte adunayankoje ɗe ko wayno defte mathématique uji ko wayno science ko wayno defte ɗe ganduɗa foof hande nan winda e pular ko wayno Mahmoudou Falilou Sy en to leydi Mauritanie ɓe bindi gande ganduɗa wiyete ko hiisawal defte mathématique uji o windi ɗum ganduɗa koye pular labɗo ceer e hono munen e defte no dabaji marirte eno guesa moƴƴirta eno ganduɗa no awirte eno kadi no laamorte no laamu waɗirte foof sariyaji leydi men foof nani binda hande ne mbatta pular ɗum noon hay hunde wawa yitude ɗum so wona jangude ɗemgal ngal tunnoɗen ɗum noon tinnoɗen e koye men ganden hande en keeɓiɗo fedde walla wiyetede walde wiyetede gandal waɗɗani wirni nde wi ko kala ɓi pullo yo jaɓgoɗo miijo itta 250 daro walla ɗemgal mum kala ɗum jiɗɗon udditanede duɗe pular ne mbawi udditoyede gila e nder lamorgo Bamako ha e nder région ngaji ha e nder cercle aji kala ɗum jiɗɗon so tawi on mbawi gomɗinde 250 kala hitande ha hitande ɓi pullo foof so wawi yoɓande ɗum jangde pular nde duɗe ɗe gudditte ɗe jangue e nder hitande foof hono no madrasa jangguirteni hono no école jangguirteni tawa ɓiɓɓe men ne janga ɗum e nder hitande foof lebbi ɗi potata jangude ɗemgal men nene beele ene wona ɓamtorare ɗen ɗemgal men beele ene wona ɗemgal ganduɗa darigal e aduna foof ɗum noon tinnoɗen e koye men nga ndeɗo fedde oɗo kaalowo ɗo tigui ne jeeya e ndeɗo fedde en gudditi hande duɗal to Gana leegal men Gana hande hoddiɓe men sukaɓe men ene janga hen hande kadi en jeehi to galbal men Falaje en kaldi e mabɓe eɗen jogori kadi uddide toon duɗal ngal ha mo ganduɗa oɗo ko paate kelli kanume mo ganduɗa ko Allah e boli ɓeɗo foof hande mbima daro so Allah jaaɓi ɓe dentina 50 neɗɗo to galbal to duɗal ngal wawa udditede en mbi kadi ɗo ganduɗa ko ha Kalabankoro duɗal ngal kadi ne hani udditede toon so Allahu jaaɓi foof noon ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe yoɓe tinno ɓe keeɓa 50 neɗɗo soɓe keeɓi 50 neɗɗo wallahi ma en daro ɓe keeɓa janguinowo janguina ɓe haaɓe mbawa pular o haaɓe mbatta windude haaɓe mbatta jangude tawa saabi ɗum ko fedde men wiyetede gandal waɗɗani wirni ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe tinnoɗen e koye men ɗemgal men ngal yo jaran en kala hunde yimɓe mbawa ɓamtade so tawi ɓe janggani ɗemgal mabɓe ɗum noon tinnoɗen e koye men eɗen mbiya juggal yo hokku en ha mbawen artude tigui so Allahu jaaɓi Mana
jarade Balajo Amad Kelnana Balajo Amad Kelnana Kama kumbaya nga jarade Watunde uneldi alisadi garenimi Ko hawali abon mauto sikam Konti ko 50,000 kadiro ikamde Ndege yidi ko yo kumfo iu Ndege yidi ko yo kumfo iu Yewdi mi tumul ko mo mbatu den ngeli Mi jodi sukaga ndere galle Ha alise soni beje to yimi dunde Inde o pudi mode Min batti sada bismillah Wikali Yandere marse nyunto Haydi jabel ina namnuma Pindi subaka Kodde jami ndere marse nyunto Haydi jabel ina daraka Mokki mosa kadi dari kam jadi Se baydi fori turwamu Konti ko 50,000 kadi totti kam Widum do Aleji Amadou nen dumade jarore matan Bletuma Hono bale jono satari mide Hono bale jono satari mide Hono bale jono satari mide Wanko bale jono golla nami Wanko bale jono golla nami Umara heewi biigo wata golla dugal a weltanama no feewi a weltini ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo ɓe goni oɗo saaha eɓen naayo eɓen beltori ɗiɗo gaaci belɗi eɓen beltori kadi nde ɗo yewtere welde nde wonno aduna ko jiiɗon ko haalde ko moƴƴi e gollude ko moƴƴi ko ɗum tan woni gurdam saabu gurdam ko hunde nde duumatako ete ganden taariko woppata e hunde taariko woppata e hunde bawɗo fof golla ko moƴƴi so tawi a golli ko moƴƴi ganda abada taariko yeddatama abada taariko yejjittama so tawi a rumtima e oɗo aduna a leloyima e yanade a notoyima jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ganda leydi ñamantewu leydi ngola ƴiye leydi siiɓo ngandi yara ƴiƴam kono leydi de ronka woppude ronka ñamde golle ɗe e balle ɗe so tawi on jii hande eɗen manta ɗo ceerno haadi en eɗen manta ɗo Sidi Modibo Kannu en eɗen manta ɗo Seeku Sala en ɓeɗo fof de e nder gurdam maɓɓe ɓe dari ɓe golli ko ene nafa diina maɓɓe ɓe golli ko ene nafa leñol maɓɓe wadde tinnoɗen e golle moƴƴe tinnoɗen e balle moƴƴe tinnoɗen e haalaji moƴƴi ko ɗum tan woni neɗɗagu ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe yewtere nde en garde mayre ha ɗo nde wonno yewtere waɗi ko yewtoɓe yewtere waɗi ko yewtanteɓe yewtere waɗi ko yewtitteɓe ɗum noon eɗen calmina dendagal kala ɓiɓɓe fulɓe eɗen mbiya eɗen dokka ɓe tongade radio tabital mbawen jokkodirde e mabɓe ɗum woni téléphone numéro o juggal Samba Dikko o wawa heblande en téléphone numéro o ha mbawen jokkodirde e bandiraɓe meɗen ɗum woni 20 79 70 20 79 70 10 nogas capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi sappo ɗum woni nogay capanɗe jeɗɗi e jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi sappo bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital bisimilla moɗon e yewtere andu sa andi andin ami waddangol gimol lallay mi waɗi wolde to mondan
no begimi ami walla albisil modon en kebi sudu jawle rudabiya fulbe Cameroon ga wal jagoen lallai mi wodi wonde min ka walde am meidi dabiya fulbe ander bernde am lallai do Allah mu'i on balla hamdo oti algama abiya fulbe majjata fulbe to nani jawleru dabiya fulbe edu wodi der wazab bebe wazab on fumi yewni on ha jawleru nabiya ful hande jaman wajab wazab hawri en worbe wazab rewbe wazab worbe wazab rewbe wazab ko eden defto e tongode de ha joni 20 79 70 radio tabital 20 79 70 10 radio tabital nogay capande jeɗɗi e jeenayi capande jeegom e ɗiɗi sappo bisimilla moon e yewtere men wiyetede andu sa andi andin bisimilla moɗon e yewtere he worɓe ɓe rewɓe on fuu mi yewni on fulɓe lesdi Cameroun on fuu mi yewni on fulɓe Nigeria on fuu mi yewni on fulɓe lesdi Mali on fuu mi yewni on ɓe fulɓe lesdi Congo on fuu mi yewni on fulɓe Burkina on fuu mi yewni on fulɓe Senegal on fuu mi yewni on fulɓe lesdi Niger on fuu mi yewni on ɓe fulɓe Masina on fuu mi yewni on fulɓe lesdi Gabon on fuu mi yewni on fulɓe Guinée Bissau on fuu mi yewni on fulɓe Ersia on fuu mi yewni on fulɓe Mauritanie on fuu mi yewni on ngam lesɗe fulɓe ɗuuɗi siko tawi miɗen tija fulɓe lesdi Afrika on fuu mi yewni on ha jawɗe ɗuɗa biye fulɓe en kawte koye men en cuuɗa ɓernde gotel Allah walla en ayna ɗabiya meɗen ami yetta on kabiya fulɓe majjata jawɗe ɗuɗa biya fulɓe ndu hoosi alkawal ɓe wallugo fulɓe lesɗe duniya en kuuno en goo Allah walla en jooɗa jonde jam jawɗe ɗuɗa biya fulɓe ndu ñiɓama lesdi Cameroun en woodi nder wasab kam woɓɓe feere ndayi wasab ɗo hawra en hande jaman wasab worɓe wasab rewɓe wasab worɓe wasab rewɓe wasab jawɓe ɗuɗa biya fulɓe en woodi nder wasab ami hokka on lamba jawɗe ɗuɗa biya fulɓe lamba ka nder wasab lamba wasab joggal dukko a weltanama no feewi ɗum noon en juuri dendagal kala ɓiɓɓe fulɓe ngol ɗo lefol ngol ganduɗa ko général mo ganduɗa Sanda Boro to leydi Nigeria walla mbiyen leydi Cameroun saabu ɗeɗo leyɗele ɗoɗe mbawi wonde gotum ɗeɗo leyɗele foof ko adamawa ganduɗa ko leydi ndi ganduɗa banggue muɗum ko Cameroun banggue muɗum ko Nigeria ko leyɗele ɗe ganduɗa ɗe pulagu ɓamti ɓe fulɓe dariɓe jangguɓe wonɓe e laamu fulɓe ko'e ɗe ganduɗa ko fulɓe ɓe ganduɗa fulɓe tedduɓe e nder duude baba adama nde wonno bandiraɓe paamen so tawi
neɗɗo o teddini gandal o teddini golle tan o teddan ɗum noon so tawi en noddinɗo Kadri Yaya en e ɓe ganduɗa ɓeɗo ko worɓe darinoɓe ko hoorejo tabital gonɗoɗa leydi Cameroun ɗum noon ko wayno Abo Ousmane en ɓeɗo foof ko ganduɗa ko worɓe ɓiɓɓe fulɓe dariɓe haɗɓe fulɓe yaweɓe to Adamawa ɓe ganduɗa ko Mouhammadou Moustapha Barkinɗo ɓe ganduɗa ko hoorejo Yoola ɓeɗo foof de ko daraniɓe ɓiɓɓe fulɓe ɗum noon ganden tan ɓeɗo foof de majjuɗo ala e mabɓe basɗo ala e mabɓe koɓe jangguɓe joom en diplôme aji koɓe joom en nayyi koɓe joom en usine aji koɓe joom en métier ɗum noon tinnoɗen e koye men neɗɗo wawa firtude haydara so tawi o janggani neɗɗo wawa firtude haydara so tawi o gollani ɗum noon woni ɓamtiɗo ko jangguɗo woni ɓamtiɗo ko golluɗo ɗum noon so tawi en jaɓi janggude tan en pirtan hunde kono so tawi en jaɓani janggude ken nuskoɓe ɗum noon ha tengti e janggude ɗemgal men hande so jii tubakoɓe jangi ɗemɗe munen haɓe jalti e leydeje mabɓe ɓe gari eɓe jangguina en ɗemɗe mabɓe arabeɓe jangi ɗemɗe munen haɓe giwi leydeje mabɓe ɓe gari ɓe ñiɗiga madrasaji e école aji eɓe jangguina ɓiɓɓe men e taniraɓe men ko darade tan enen nene daroɗen joom en jawɗele men daroɗen lamɓe men daroɗen anduɓe men daroɗen enen ne cirguinoɗen janggen ɗemgal men beele yimɓe woɓɓe ɓe kadi ene darone jangga ɗemgal men gandede lampa kuɓɓowo aduna pop gande lampa kala yeynotoka aduna o pop ko lampa pinal gande puccu daɗowo pucci aduna ɗi foof gande ko gandal gande galle natnowo yimɓe aduna ɓe foof ko muñal ɗum noon eɗen mbiya ɗeɗo gueɗe tati foof kadi rondi ɗum ko needi woni yummajji ko needi woni bammajji ɗum noon bandiraɓe heɗiyankoɓe radio tabital 100.9 tinnoɗen e radio men ngo tinnoɗen e technicien radio ngo tinnoɗen e haaliyankoɓe radio ngo nde wonno hay goto wawa ɓamtude ɓe so wona onon heɗiyankoɓe hay goto wawa teddindeɓe so wona kamɓe so wona onon heɗiyankoɓe ɓe ɗum noon tinnoɗe e technicien ji radio tabital tinnoɗe e jaydiyankoɓe woni journaliste uji radio tabital ɓiɓɓe fulɓe hay goto ɓamtanta en ko jeyɗen so wona tawa ko enen ɓamtani koye men battineɓe hakkillaji ɓe goppa golle mabɓe ɓe goppa haajuji mabɓe ɓe goppa ɗoyɗi mabɓe ɓe gara ɓe guddita radio ji ɓe kaala e radio ji kono noon hay hunde en joganaki ɓe so wona tan weeli so wona tan weeli gande weeli ɓolo ñamminta neɗɗo gande weeli ɓolo yarnata neɗɗo gande weeli ɓolo nawtata neɗɗo to ɓesgu mum yettina ɗum hunde ko ene waɗa e barme mum tinnoɗen e haaliyankoɓe meɗen tinnoɗen e technicien ji men tinnoɗen e directeur uji men tinnoɗen ganden goto foof darani ko goɗɗo o gande ɗum noon so allahu jaaɓi ko ɗo tigui kaddeten e bandiraɓe ɓe inchallahu ha ñande nasade arore so allahu tawni en ko ɓinguel moɗon bandiraguel mon gorel ɓinguel moɗon Samba Modibo Sall jeeyaɗo to Jamwilrangaɓe ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe ɓe ko ɗo kaddeten e bandiraɓe yo Allah hollen saaha goɗɗo wassalam